Bismillah. Fuɗɗoraaji inde Allah joomam mi duwanima jowol mum min e goomam. So mayde ne ƴewto wuurɓe ronooɓe dañaama. Elimane Baba Touré Imam lam yewnaama. Kala mo nan min e caara golle Baba Coumba mami walle. Dewal makko Allah juma haa damal galle. Ɗo Baba Coumba ardotono julɓe mbaɗa lasal. Koye nder lewru korka nanmi o hawre lajal. Ko gardiɗa juma haa jaaɗa no foti duuɓi. Baba Coumba Touré yo Allah waɗe to uuɓi. Oɗo kabaru Baba Coumba tawimi ko teeru. Bandiraɓe gandi aduna kadi ko hendu meru. So mayde ne waynotono momi lomto Elimane. Julɓe gandi fukane fof jiidi Elimane. Alay men fof koɗɗo ɗo bawɗo fof yo welte koɗɗo. Sabu aade fof ñalaw mum nana ara. Aade fof ma asana gaska leluro sara. Aduna ko gasata bandam ha wiye cer. Moni fof ma asani gaska ubbe nder. Djeol ɓiye mawni ha watti wiidema nene. Elimane mayde koni wayi yurminade mayde kala ina maade mamedo mayde mayde koni wayi yurminade mayde kala ina maade mamedo Abdoul Aziz Dia julɓe gande ene fof kadi men dia Abdoul Aziz Dia gando Allah naate leydi ko an wiyannomi julɓe tukketiɗe leydi neɗɗo ne yaha kono gollene keddo Abdoul Aziz Dia yo juuɗe moƴƴe keɓɓo Abdoul Aziz Dia aɗa yankini ko an waji min hamin pini mo heeɗi waajo ma bonata mo rewi ɗum nimsata kono jowol nene ha joni ne suni ko mayde yurmini anduɓe leydam cuuɗima jaali men wuurima min deƴƴani ha joni min momto gondi Abdoul Aziz Dia ko an noddi jowol fondi ko an wiyanno min ko ni Allah wi ñande sankari ma julɓe fof nduwi ɗum ko Europe Asie Amérique ha e Australie woni hen no tacca maaje arde duwade nde mayde ñande sankari ma Fuuta fof tini Abdoul Aziz Dia a niyama timmi mayde koni wayi yurmina Bewdo akamo Djeol saare mi ari rendude mon ndeɗo sunare ɓe Allah adduno nawti saha mumen yawti jaɓen Allah ceere ne bojji gande mo woyi mayɗo ma mende deƴƴi mo yewni ɗum ne mayde yewede kala aade ma mennade yanade saabu gurdam no wonde ma duuɓe fitali teskitu Israël ko maleyga pittali ñande jontuɗa yaade o aranma ñande hen ala fof kene danduma ɗum noon julɓe duttinen hakkillaji men e jomiraɗo ñemben Mouhamadou Rasul on ko nelaɗo ko Allah fecce men ƴetten ko hoddire men jetten saabu mayde faltaki sugay mawɗo gandu humal binno pasto e galo Mouhamadou ko Rasul woto salo kala mo huñi simore mum yo law yo Allah wal ɓattina kuɗole taha Abdoul Aziz Dia waɗini min ɗo saaha est ce que aduna gona ɗo hande janggo jaaha aduna komi yeehi sa yonti gappuɗa Baba Coumba Touré e himo kono wonko goppuɗa mayde koni wayi yurminade mayde kala ina maade mamedo mayde koni wayi yurminade mayde kala ina